أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، صلاة يرفع الله بها الهمة ويكشف بها الغمة ويعز بذكرها الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. حمد العيسى نوغاس الجوي لو رمضان هجرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم إلى مكة يوم مدينة وجنير إني الجوي يا دور بنايابر لو نايابر ميلادية وجنيدي بنوغاس النبي. أن نفسر دفتر الله تدل أن نحن سورة البقرة أن أميرا لو آياري وإزدارنا البيت المصابة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وإذ سبتر وكتيل جعلنا من غدي البيت سودو مثابة أمورتر بكولورتر للناس يمبي وأمنا أمنكور هنا واتخذوا جوجته من مقام إبراهيم وانقل مقام إبراهيم مصلى النقر الجلوب. وعهدنا نهوسني الكون إلى إبراهيم النبي إبراهيم وإسماعيل بيبيهم النبي إسماعيل أن طهر بيتي أنا بسلنا سودو بالطائفين طوفوا به أمدون وروبه والعاكفين إجودي به والركع السجود إكلا جلوب لما الله ayare do be wari de jokka do ayare de en jangi Kenya wa izibtali Ibrahim min rabbih bi kalimatin ay yimbe makka wolwante jangra do siptirina be sipta modde ambe bodde Allah moddiniri be nanta annabi Ibrahim bana o artun o wollino modde do moddini bani Israila be annabi Musa e annabi Isa. ay Kenya en jangino haala moƴƴere nde o moƴƴani annabi Ibrahima nden nder moƴƴe ɗe annabi Ibrahima waɗani araɓɓe wonɓe hawro Makka kanjum on jawra wi wa is ja'alna albayta mathabata. wa is ɗo waskur sittore wakkati en ja'alna albayta min gaɗi suudu albayta ko nufete be suudu haɗo kanjum suudu Kaaba. nden hayru suudu Kaaba baytu ko woni baytu nanema nokkure nde moɓata ɓi adama nastata ha mahre laatata ɗon ɗum sakanu mako joɗorde mako ɗotton ɓerde mako deƴƴitita nden bo renan mo daga to gulɗum ko pewol ko ndiyam laata ɗum ɗo mari bip nyiɓalo no ngo woɗiri fu to ngo wala bippu ngo wiyatake baytu sei to ɗo mari bippu. to ayi jomirawo waddi albayta is ja'alna albayta
halifi be lamu je ta'rifu wari dum al ahdiyan kewol jamirawo o yi o wadi al baita mana o wadi suudu kaaba to haddo suudu kaaba nder modi be gambi annabi ibrahim on foddindo amma to ellari siya ko ayare jamirawo bi ja'alna al baita min ngadi suudu kalimol ja'alu ngol do sappa Allah wadi suudu asemol arti ibrahim to haddo modi be wi annabi adam hankon arti jippugo do jippi bayen bollino ka qissa mako do jippi ado leddi se dum wada mo yewende o accinanugo bolle malaika en ibada mabbe ko nandi be majum to nden o tori Allah jomra se jip wadi malaika en jippini suudu kaaba wari sigani mo hanu kore marudo hanko bo do wada ibada mako wobbe wi diga aljanna ha o tagado to ton dum hosa dum wari dum siga nden wala ko lutti bo mana ayni dum luulu uri on be fere bi dum zumurduri on der ka e marbe dala kanjum on jomra sigani mo wadi suudu man kanjon wala ko lutti hander ko annabi adam ko jippi ado annabi adam sai hajarul aswadi fere mo to kanjum dawi suudu man don no ha do leddi wakati habila mbari kabila mbari habila sai suudu man du bamti du hoti hado asama dum jodi zamanu ro den jomra umri annabi adam nyibandu to hado modi be suudu ka bandu nyiba mande sappo kanjum on annabi adam arti nyibindu ndo nyibindu bawo malaika en arti no woni no sigino ndu den malaika en dili wo fi malaika en nyibindu be leddi on o e wi be hosido diga aljanna on be gandino to du bamtama kayru kam wala ko tiyama ko si hajarul aswad nden malaika en bawo don malaika en mori woni annabi adam no wadarta ibada nden jemra bawo ndu entina jemra umri mo o nyibiti ndu nden o hijji ne chapan en nay mana dubi 40 ko nabi adam en bi asere lanka o woni o jodi sarandiba a india ne dindia to jodi to amma hijjoje 40 o hijji suudu kaaba bako acca duniyaru annabi sallallahu alaihi wasallam do yeccabe wi do yi'a no annabi adam warirta hijja asuudu do sahabu en aymo do ka irum dabbato o wakata nden hanko annabi jowi ayu dabbatin ta ko taddiru adam dabbato foti ronda annabi adam ay kin mawnu go taddi mako wala dabba duniyaru foti ronda ko da dum ni won to se annabi jowi be ko sema ko ummata diga india o wara o hijja o hota o hijji kijo chapan e jeedi be chapan en nay nden baawo don bi ko ciisu dum wadi zamanu no heedi bi ko ciisu lori nyibiti ndu baawo don nden annabi idris lori nyibiti ndu nden baawo don annabi nuhu lori nyibiti ndu nden ufan wari ittindu wakati ufan waram ha duniyaru jibril wari hosi hajarul aswadi o nyukkini ha jabalu bani kubays jabalu abi kubaysin nden du lati diga doddon du nyibaka sende annabi ibrahima wari nden annabi ibrahima wari to hanko doddon jomra ummi o wara o nyibitandu on o nyibiti bayen tammi en jangana ayaje daroje do o nyibinu den baawo don hanko annabi ibrahima be ismaila nyibinu baawo don den jurhunin ko en no heedi kambe mabe lori be pusindi be nyibitindu den baawo don usayyum no kilabin der mamirabe annabi jon ko mo nyibitindu den baawo don uraishu be ko annabi jonnole be dubi ci panetati e joyi en andi gi salluka uraishu nyibitindu nden baawo don Abdullah ibn Zubair wakati walati wa amirul mu'minina awro makka o pusindu o nyibitindu nden baawo don ajjajum yusuf sakafi ne wari nyami woro makka pusindu lori nyibitindu to maadi jotta do dum maadi
nde Hajjaj ibn Yusuf Sakafi ñiɓi kode ke dawla Usmaniya woɓɓini bo wodi ko ɓe ɗan gaɗi ha maaro to mamadi jotta ɗum hay ɗon kanjum ande sappo none feere feere to kayru albayta ɗo isja'alna albayta masabatan ɗum wartirde modi ɓe wi wartirde mana kala mo wari ha suudu man pat ɓernde makko se jongita be maru suudu makko o lora kañum ko o dilli o lora kañum wala mo yiɗi yahugo makka dininta mo meeɗi yahugo to goɗɗo o meeɗi hijju to hijju se jongita ɓernde makko ko nde yiyela makko o yiya o lori ha totton to kanjum on fassara masabatan woɓɓe bo nder modi ɓe mbi'a ɗum ɗo jogi ɗum mana on mana nokkure goɗɗo warata waɗa ibada heɓa baraji nden jamirawo wi wa amna nokkure man ɗum hurum on bo fahin to laataki suudu Kaaba ɗum hurum ɗum umrore diga ha Allah ko nufete be hurum kala ko nasti ha totton fu holɗinake ko geenon taatake ndabbawa mbaratake se alfawas ko sit ɗimo ɓe sendidiri wurtinni en jannabi jo limtiɗi amma ko luuti fu ko nasti ha suudu man fu holɗini to ɗume woni hikima jomirawo waɗi suudu Kaaba laata amnu ayi hedde ko islama hamɓe araɓɓe riskuji maɓɓe be keɓe maɓɓe fu nder kaɓe on woni cembiɗɗo ya hona tampuɗo jafta ko mari fu cembiɗɗo ya hona tampuɗo jafta ko mari fu banni ngendam maɓɓe woni no hedde ko islama to amma be banni fu jomirawo se waɗi suudu Kaaba ɗum hurum on mana ndu holɗinake kala ko nasti to ton fu holɗinake Allah reeni kala mo nasti ha ton fu to haɗo holɗinare man nde laati nde ɗon nde meeɗay sottugo nde meeɗay ittugo se ñande fatu makkata tan jomirawo annabi sallallahu alaihi wasallam wi jomirawo danganimo wuro makka je sa'a ɗiɗi nden bo ngo lori dow hurum mago diga yawma khalaqallahi samawati ha bo ñande dargal mana diga ñande jomirawo jippina suudu man o waɗi nokkure man hurum on kañum nden bo ngo dangnanaka goɗɗo se hanko annabi jo tan ñande o maɓɓita wuro makka Allah dangnanimo ko je awa ɗiɗi bako o nasta o timmina o nanga ngo fu ngo warta les abdugal makko ba e bolli ñalaɗe sali ɗe nden bo ngo lori dow hurum mago bo ha ñande dargal to haɗɗo kala ko nasti suudu man fu holɗinake en ɗo andi ko jomirawo alkan goɗɗo to ɗon nder huru jomirawo muñana mo seto o wuti ko kuma waɗa dalilaji o wuta en ɗo andi nder yimɓe sadduma ɓe jomirawo halki tomni kaye dow muɗum woɗi ɓe wari no ɗo waɗa ɗowafu ha suudu Kaaba man ɓe ɗo gaɗa ɗawafu jomirawo muñani ɓe sende ɓe wurti hurum ɓe yetti ha hillu jomirawo se sakkini waɗi malaika en sakkini kaye dow maɓɓe mbari ɓe to kala ko nasti ha totton fu holɗinake wala ko memata ɗum to kamɓe ayinne ema on ko Allah waɗani ɓe gure awalam yaraw anna ja'alna lahum haraman aminan wa yatakhaffafu an-nasu min hawlihim ha suratul Qasas to jomirawo volli o wi kadi hamɓe araɓe ɓe yi'ayi jomirawo waɗani ɓe nder ne'emaji Allah waɗani ɓe hurum holɗini ɗum nden yimɓe bo ɗo yifte ha sera muɗum to haɗɗo kañum wuro makka ɗum hurum amma hurum man mana julurde tan ko kuma yaasi julurde woodi haɓe ngaɗi alama ɓe sendidiri hillu be haram non noon annabi meɗen sallallahu alaihi wa sallam o wi allahumma inna ibrahima ja'ala makkata haraman wa ana ja'altu al-madina haraman ma bayna labatayha haram annabi jowi Allah am a waɗi annabi Ibrahima an waɗi suudu hurmatin kan nde annabi Ibrahima wari hesɗitini hurum suudu Kaaba min bo mi waɗi Madina am ngo laata ɗum hurum on ko woni hakkude bombongoji e maji ɗiɗi fu kañum puɗirle be mutirle ɓe nanta harratu waqin be harratu lobara pat ɗum hurum on jeenol taatake e hunde baratake o nasti totton fu holɗinake on to haɗɗo moɗi ɓe sembi to kadi to ha makka ɗum hurum wala ko heɓata himɓe en waɗi Hajjaj ibn Yusuf Saqafi o wari o nasti suudu man o yibbini ha o yerɓi min jani pusi suudu Kaaba ha o mbari Abdullah ibn Zubair ha nder maro
to haɗɗo wodi ɓe sewiyata hurum sottayi amma hurum jomirawo waɗi nokkure man ɗo hurum yeeso islama feere be hurum ɓawo islama hurum yeeso islama ɗum ma'aman on hurum islama bo jomirawo aɗɗo sigi hurum an arenanu to arenanu bo wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuzikhu min azabi sayir to ɗo Hajjaju ibn Yusuf ko o waɗi ɗum ɓeetare o dantini haram o mbari ko o mbarata yimɓe mbari wala keron nden ɓawoɗo ɗon ha zamanuji gayen ɗo woodi biyeteɗe qaramiɗa woodi goɗɗo biyeteɗo Bahram Hasan ibnu Bahram hanko o laten ko raisul qaramiɗa hanko mo o wari o yibbini suudu ka o hoosi ha nder al aswad o horindir ha zifar ha leddi Oman jotta ɗo o joni duuɓi salatin warti hijju goɗɗo fota hijja ñandere woore o mbara yimɓe 5,000 ha nder haram o waɗa ka wi'ugo na annabijo moɗon Muhammadu o wi ɗo haram na o wi ɗum haram na to nda ɗum ɗo miɗo mbara yimɓe ha nder woni ɓe sewi wiyata mo ay haram man mbarugo ma yimɓe sottinayi haram amma o man usik bi ilhadin bi zulmin nusiku min azabi sayir an ɗon ɗo dasana hoore maɗa ko a wawata tawi ha zamanu ɓawaɗi ɗum noon tawi ha salay duuɓi 40 ko sali ɗo mahmudu mari nasti suudu man wari nangi waɗi bana asaweje 2 oɗo nder suudu kaba a yii ɗum ma o mbari ko mbarete kodeke hanko o mbarama nder benanta iddi aw kasi ay kanjon ciyo sappino haynon yasudduna an dal bayti wal amru musijo ɗo to ɗo kanjum on jomirawo wi suudu haram ɗo ɗum hurum on suudu man ɗo holɗinake kala ko nasi amara fu holɗinake o isjanalbatama sabati nasi wa amna wattakhadhu min maqami ibrahima musalla wattakhadhu nafi'u ɓe rawi en ma ko ɗiɗi warash ɓe qalun ɓe nanta ibnu amirin ɓe rawi ma ko goto hishamun hamɓe ɓe jangiri wattakhadhu amma luttuɗum ɓuraw saɓɓe ɓe pat ɓe jangiri wattakhizu min maqami ibrahima to ha nafi'u jangiri wattakhadhu ɗum ɗo hokka habaru ay hamɓe annabi ibrahima anko annabi ibrahima ɓe nanta tokkiɓe ɓawo may fu ɓe ngaɗi maqamu ibrahima ɗum musalla on julorde on to bo aa en jehi dow wattakhizu qira'a wattakhizu kanjum bo ɗum ɗo sappa ay diga jotta onon jogite maqamu ibrahima on waɗa ɗum ɗum musalla julorde ko qibla on to maqamu ibrahim ay hasili qissa man no ka wari on ko nabi ibrahima ay en mbi ha leddi iraqi o daña wuro wiyetego ora ko or ha nder dawla kaldaniya nden o waɗi hijra mako o warti ha leddi Palestine o tokki Misra o warti ha Palestine ɓawo o habbi be Namrudu o jaani Namrudu nden ayi isa ɗon lolluka ka waɗi hakkude mako be nanta dada julɓe Saratu hanko nabi Ibrahima nde o ummi o waran Misra lamɗo Misra bo ɗo mari al'ada muɗum kala debbo boɗɗo fu ɓe nangan ɓe yarana mo oɗo wondi be dada julɓe ɓe ƴami annabi Ibrahima mo a wondi annabi Ibrahima wi ɗum derɗiko mana derɗiko a dina ngam hamɓe tan rewata Allah ha dow duniyaru wakkati ma annabi Ibrahima sey debbo mako Saratu sey bo ɓi derɗiko luuɗum ɓi Harana to sey hanko annabi Ibrahima ayi Allah hisnimo mana ɓe nangi Hajara bo ɓe yaari amma Allah omtani hanko annabi Ibrahima oɗo laara Hajara ngam o gayuru o kaajo ɗum al'ada annabo en kala annabo en fu haajan na way annabojo ba kala sharifu fu goɗɗo to o tedduɗo oɗo mara teddugal o maran kaajal en bollinolo qissa seydna Omar no waɗi be annabijo wakkati annabijo Israil be miraju o laari saare seydna Omar o ewi debbo goɗɗo feere ha nder saare man o wolwi annuraji ɗo wurta ha hunduko muɗum o numi o nastan o laara koni nder saare man sey o numi seydna Omar ɗo mari kaajal sey o warti o ɗecca seydna Omar sey ɗo wooka o wi'a fa agharu minka ya rasulallah kadi anmi haajata annabijo wi ana aghyaru minka wallahu aghyaru minni mi ɓurima kaajal min bo Allah ɓuriyam kaajal to kala sharifu fu haajal kanjum annabi Ibrahima ɗo haaja kanjum Saratu Allah umtini mo ɗo laara ko Saratu waɗi ɓe lamɗo Misra fu ɓamta meman Saratu sey paɗɗe fiya ɗum
ɓandu mum yora do'a ha waɗi ɗum nde tati se wi to faami hanko debbo ɗo o teddinaɗo se hoosi korɗo hokkimo wi hande o jagga ɓe hoore makko hoosi korɗo hokkimo hanko noni Hajara to nde o hokkimo o yi annabi Ibrahima bo waɗi duuɓi 80 amma heɓayi ɓiɗɗo ngam hanko Saratu o dimaro se annabi Ibrahima se hanko Saratu o yite nde ganda korɗo ɗo le sulam se hanko annabi Ibrahima o sulimo nde o sulimo neɓay korɗo se waɗi reedu nde waɗi reedu se o dañi ɓiɗɗo nden ɓiɗɗo bo gorko nden o waɗimo annabi Ismaila waɗimo Ismaila to kajal se nangi dada julɓe Saratu o wi to tami meta mi lara mo hakkon mbiya o joddi be annabi Ibrahima ɓe ngaɗi duuɓi 80 ko kuma duuɓi 110 ɓe keɓayi ɓingel nden o heɓi korɗo go o hokkimo o suli nden be korɗo go o dañi nde o heɓi ɓiɗɗo gorko to kajal man haɗimo welle o wita o meta o laramo to ɗoɗɗo noon annabi Ibrahima se hoosi Hajara be ɓiyum annabi Ismaila fo muɗum se wardi ɗo dilla be mako ha wari ha wuro Makka sakka koseje nokkure yornde wala ko ɗume nden sigi ɓe baɓe geccotan ka ko nde sigi ɓe bo jippini ɓe ɗo wa'ino alfadariyo muɗum ko kuma dabbaji ɗi annabo en wa'ata burakiya muɗum se jippini ɓe ɗiɗo fu wi jooɗe haɗo ha dab nokkure suudu Kaaba se o wayliti o dilli oɗo dilla Saratu se sakitimo wimo kadi a wara a sakkina min ha caka koseje wala ko moyjo ha nokkure ɗo nden hanko annabi Ibrahima o wolanamo o ƴamimo nde ɗiɗi ha tatabre nde o ƴamimo ha tatabre o wi ko a umraɗa mana ko Allah on umrima annabi Ibrahima se ɓamtanimo hoore nde ɓamtanimo hoore o soɓi to ndega mo umrima man yebata amin ɗoɗɗo noon hanko Saratu o warti oɗo jooɗi feere ma ko caka ladde wala suudu wala ko ɗume wala ndiyam ha joɓaari ma ko timmi diga hanko se ɓingel keccel to mangu annabo en na mangu ɓi adama ba annabojo o mawnan ha ñandere ko Ammatu Nasi mawnata ha asawere o mawnan ha asawere ko Ammatu Nasi mawnata ha lewru o mawnan ha lewru ko goɗɗo mawnata ha ndugu to Saratu ɗo jooɗi ha joɓaari maɓɓe timmi ndiyam wala warti wala ko ɓe ñama to ayi ɗoɗɗo noon annabi Ismaila ɗon ka fantini mo ɗo woka nden hanko Saratu oɗo tefa ndiyam o va'ita hoosere safa o dirta o va'ita hoosere safa o dirta oɗo tefa ndiyam ha o waɗi nde 7 o jokkay ndiyam se o nani sawtu nde o nani sawtu ɓernde makko ta'i o nani sawtu rahmatullahi aleykum ahlal bayti innahu hamidun majidun sawtu Jibril wari maɓɓiti ɓultude Zamzam to se o wultirta hunde heɓa ɓiyi ko doggi o wari se o tawi ha kosɗe annabi Ismaila man Allah maɓɓitanimo ɓuldude to nde Allah maɓɓitanimo ɓuldude to ɗoɗɗon on hanko Saratu se waɗi ka moftugo ndiyam man tawi Zamzam to oɗo wiya ndiyam may ɗam mofta on be nanta lunga kiɓɗiyanko en to ɗo ndiyam may se ɗam mofti to jurhumu assaniya jurhum ɗon arande en ɗon ɗiɗaɓe ɗon jurhumu saniya ɓe bo ɓeɗo umma Yaman ɓe sala ɓe dilla Sham ɓe ha filu nde ɓe yetti ha dedei jongore maɓɓe se ɓe yi colli ɓe andi colli go wonata ko nokkure soto ndiyam ɗon nde ɓe wari se ɓe tawi danaji ɓeɗo jooɗi feere muɗum se wi ɓe yeli ɓe jodda be makko to amma ayni do annabi Ibrahima on ngam nde o sali Jabal Abi Qubaysin ɗoɗɗo noon o nangi dow diga so hosere Arfa o nangi torugo Allah ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فافعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء الحمد لله الذي وهب لي على خبر إسماعيل وإسحاق إن ربي سميع الدعاء ربي اجعل لي مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء إنت أنت مدن دعاء من سورة إبراهيم تو هاتو نقول دو ودي كدوغو الله to nden oɗo tora Allah nden Allah jaabi do aman ɗo ɗon non ndiyam ɓurliti
ndiyam bulliti ayi zamzam kanjam ɗam daran darnde ñam e yarfu to a yari ɗam ni fotan ba a ñaami e yari kanjum ɗiɗi tan annabi wi heata darnde ñam e yar zamzam be ɓiraɗam kanjum waɗi ɓiɓɓe adama be dabbaji fu wurirta ɓe ɓiya ɓiraɗam ha mawna non zamzam bo ɗam heɓan goɗɗo ñam e yarfu to haɗo ɗoɗɗo noon anko annabi ibrahima nden ɗo lori o ñiɓi suudu mon ba en mbiyata ni ɗo nde o lori ɗiɗaɓre ayi arande nde ɗum waɗi sabu diga o dilli o metai lorugo fa seede annabi ismaila ɗo mari duuɓi 15 diga o acci gon o metai o lori sen ɗo waɗi duuɓi 15 o wari nde o wari ayi ɗo ɗon qissa lolluka o wari o tawi hanko annabi ismaila hanko on arti eltugo puccu ngam puccu nane ɗe dabbaji ladde woni ɗo to se o laati sana'a mako o pitpiɗɗo nden annabi ibrahima wari nde wari go jippayi mba'antewa muɗum se wari ha saare man dari ha saare annabi ismaila ƴami to gorko ma o wi gorko am ɗo ladde dilli warawta min wala ko min ñaama waɗi ka woytago so wi to o warti a wiya mi wi o sanja dammugal mako annabi ismaila o warti o yi mi nani urengol baba am haɗɗo ni se debbo ma wi lallay woodi goɗɗo feere wari haɗɗo ndano min waɗi be mako o wi mi canja dammugal am o wi to a andi ko o wina o wi mi seere ngam man dilluwa yimɓe maɗa nde o seeri mo nden dirgo min koye hokkimo debbo feere o nden ɓaawɗo ɗon hanko annabi ibrahima o lori to wakkati o lori ñiɓugo suudu o lori ɗiɗaɓre nde o lori to mbo o wari o nasti saare man debbo man nde yimo o yetti wimo o jippa mba'antewa mako o sali se wiyatamo to huño hami lotanama kosɗe se wadde ndiyam lotanimo kosɗe ɓostanimo sollare ɓostanimo gasa mako se wino on goni o wiya minon min ɗon nder nema gorko am kusel ñamata minon wala ko yaali min ɗon nder feccare o mani se o wi to a wiyamo mi wi o tabbitina dammugal mako nden o dilli annabi ismaila o yetti o wi mi nani urengol baba am haɗo o wi lallay woodi gorko feere wari oɗon nandi be mako sondimo ni hanko gasa mako daneha ambo gasa ma ɓaleha o wi to ɗum baba o wi ko o wima o wi mi tabbitina dammugal o wi to o wi en gonda kono nden ɗon annabi ibrahima se lori o wari ɓe ñiɓa suudu kadi to kanjum ñiɓugo suudu kanjum ñiɓol jeegowol to ɗon ko annabi ibrahima o wari oɗo ñiɓa ko kuma ñiɓol jeewoɓol o wari oɗo ñiɓa to ha o wari oɗo ñiɓa ɗo ayi hanko annabi ibrahima o juɗɗo annabi ismaila bo pamaro to wakkati ɓe wallini asas foundation ɓe timmini mahol may towi hanko annabi ibrahima woodi ha o dari may jomirawo se funni hayre man ɓe waɗi ka juutugo bana suudu man mawnirta nduɗo juuta annabi ismaila to wari li anamo kaye o jaɓa o siriya li anamo kaye o jaɓa o siriya ha o timmini to nokkure nde annabi ibrahima dari man ana sumno malikin o wi lallay hayre ɗo o laari nde o yi nde nden bo o laari teppere annabi ibrahima be kooli muɗum fu amma moytugo yimɓe moytata waɗata baɗugo ɓe maare kan joni wilini to sey jomirawo waɗi nokkure man woni qibla mana suudu haram makka fu ɗum julurde ma nde fu maare ɗum qibla on suudu kaba bo woni qibla nden fayin ha suudu kaba ma maqamu ibrahima woni qibla to kanjum jomirawo sey wattakhadhu min maqami ibrahima musalla ɓe gaɗi maqamu ibrahima to toon on husitirde maɓɓe ɓe juula to anni on annabi jamende sallllahu alih wa sallam wakkati o wari o hijji hajjatul wada'i se o dari ha maqamu ibrahima o nafi raka'aje ɗiɗi nden o ayare ɗo sey nde jippi ha dow mako se o wiyata to ɗum sunna kanjum ɗawaful udumi to a warini a nasti haram a waɗi ɗawafu a timmini dole ma a juula maqamu ibrahima to nden hakkunde maqamu ibrahima be hijru totton yanande annabi ismaila woni to haɗɗo jomirawo wiya takhazumi maqami ibrahima musalla ko takhizumi maqami ibrahima musalla se laati haɗɗo seydna omar sanadi ayare ɗo buhari filli hadis on ko jaɓa diga abdoullahi ibnu omar seydna omar o wi jomirawo waɗinimo muwafaka ha nokkuje tati ha ayaje qur'an arandere ayare hijabu hanko seydna omar o yiɗi ɗum wonna araɓɓe hijabu o yiɗa rewɓe waɗa ka wancugo yahan kote waɗa ko ɗume ɗo ɗum ɗo ha mako ayi en andi hikima ko waɗi debbo mako ɗon ya julurde waɗi hikima no watta fof haɗi ɗum yahugo julurde to se jomirawo jippi wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu jippi suratu nur ɗo
وقرنا في بيج جيب سورة الأنفال سورة الأحزاب وقرنا في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم رسالتي ويطهركم واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. to sai ayare hijabu yaadi be muwafaqa makko sayyidina Umar non wakkati en luran fi yasari annabi sallallahu alaihi wasallam annabi jo hombirobe mako e ngada mo dalilaji goddi fere sayyidina Umar wi wallahi odo yi ko Hafsatu o wi ta on lara bana o wodi on yotti asirabu in dallaka kunna an yubaddilahu azwajan khairan min kunna naw yata annabi jodo to on ngadani mo kujodo o seri on Allah wattitinam mo robe ko buri on مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سيبات وابخار سيئات سيبات وابخار سي ayara man de jippi yey wardi do muwafaqa sayyidina Umar nen non wakati le wadi hajjatul wada'i anabi yirdi be sayyidina Umar be de be tari be wari be nafiya to tom sayyidina Umar viata annabi jom kadi en ngadole han nokkure maqamu Ibrahim lata musalla on nokkure de goddo warata julon ko kuma dum qibla on nden جبرا سجبي واتخذوا من مقام إبراهيم واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم جبرا في هو سنبي النبي إبراهيم الكون أحد أن طهر بيتي أحد ينبولي على مدوم الكوان نوي أن بو الكوان من أن طهر بيتي بسن سود الله معنى بلقبنا sennugo mo hissi be sennu mo manayifo sennu mo hissi kanjon tosho be wona hamaru nen jemira wado o laafi suudu man hazati mako ngam teddingo suudu man an dahira baytiya ay annabi Ibrahim umri nyiba suudu bokko en fi malaika en jippini diga hado nen annabi Ibrahim on umri nyibi tan annabi Ibrahim de nyibini to timmitindu se o wi annabi Ibrahim sennana mo suudu mako jemira laafi suudu man hazati mako ngam teddingo an dahira baytiya li ta'ifina wal akifina kanyo be non daifina kala woro be dufa du pat hambe mabbe lata be do seni be dufata du nder senare mabbe kanjon kala hijjuji di jahiliya fu di sottinama ay kambe ta wari be limse mada se a porta limse mada ngam awadi ay be limse mada a jaba limse be makka wadi dawafu to limse be makka timmi ay bay sede a wada dawafu uriyanan mana wala limse to kanjon antahira bayti do dum pat majum sennama non bo ay ayare wa azan de dengi balade salide wa azanu min Allah wa rasulina yawm al-hajj al-akbar anna Allah bari'un min al-mushrikeen wa rasuluhu den be ayare innal mushrikina najisun fala yaqrabu al-masjid al-harama ba'da amim hadha diga hikka keferata meta wa rasulun kaba diga hajjatul diga hijjore be senna bakar hijji benanta sayyidina Ali de bolli ala mudum diga hittane hijjuman jomirawo jippini aje kefero tameta baddugo diga hikka en kiftum aylatan fa safa lakum min fadlihi don kuli talaka ko Allah tami jeyni tano to haddo se wada hirabayti li ta'ifina kanjon oni hobbe warobe be pat mabbe be lata be do seni ko kuma be ngara be taw suudu man do seni wal akifina non jodi be awro makka bo kala mo woni awro makka fu lata wado jodi nder seniwe mo hissu e mana fu ba en bido war rukka e sujud non kala juulobe sujda fu to alaari hayaji nay jamirawo limti do wodi daifu wodi akifu wodi raki'u wodi sajidu do raki'u be sajidu dum hay on der hayaji julde lata suudu man dudo seni kondey dudo laabi kondey nden bo be sennandu bo do kala labbi kala aybe fu to wade hamaru lata gardo hijja mawra tawa seniwe man jodi do mayi seniwe man nden wado ibada mako ko irum kay o ya seniwe man atahira bayti li taifina wal akifina wa ruk'a sujud na'am وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. وإذ قال إبراهيم ربي إلى هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال من كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. أي وإذ
سبتر وقتي قال إبراهيم النبي إبراهيم وهي ربي جوما ميجال ودو هذا بلدا ngol do muro on aminan go koldini go warzuq ala urisko yimbe mako min samarati go samaroje man amana minhum on nuddun to der mabbe billahi go Allah qala jamrawi man kafara ay ko kufrudo to hawrudo woni so matti o mi yaltinan mo qalilan sedda summa aqdaru nden mi onyam ila azabin nar faki e yanga dayite wa bisal masir halli wartirde ay do amako ko rabbi jal hadha baladan aminan ay ko nden dum ladde en bi debbo makko tan nden hanko annabi ibrahima wi Allah am wadu wuro ngodo do go koldingo to ayare joni suratu ibrahim fassirta de rabbi ni askantu min zurriyati biwadin ghairi zi zar'in do arande hado modi be tafsir vinde do wadi do man do arande ya rabbi ni askantu min zurriyati biwadin ghairi zi zar'in inda baytikal muharram rabbana li yuqimu as-salata faj'al af'idatan minan nasi tawi ilayhim warzuqhum min as-samarati la'allahum yashkurun ay arande wi Allah mi jippini zurriya hawadiol ngol awre ma watta hamare hamago ngam man fajal aqidata min wadu settere nder yimbe ko kuma berde yimbe suuya wara yidabe mana heba wuro ngo joda warzuqa ala min samarati yimbe wuro bo risku be daga to samaroje lalla yashkuruna hakika be tete ko badima be tete nen ay are do ayre do bo baawo wuro may ngo jodi o nyibi suudu ka bo timmini to do bi rabbi jal hadha baladan amina Allah wadu wuro ngo do ngo koldini ko to mana jotta ka ngo warti wuro ngo cikki cardi wuro ngo wadi ta'aminu nen o wi warzuq ala min samarati risku yimbe man bo samaroje to anani be fima samarat mana do annabi ibrahima do kam mubuka ka don der jawamiul kalim onu wete jamalul kalimi kalimol goto do sawi manaji temedde hay ho bi jal haza baladan amina hay ko mako baladan aminan do hollima arande wuro man ngolata ngo wada istiqrar ngam to wada istiqrar to ni be tabita ya wuro to ngolata ta ko ngo baladu taw nden bawato ngo lati ngo baladu bo ngo lata aminan dum woni aminan do ngo holdini go dum won holare waddata holare waddan yahugo yeso holare waddan shingaba holare waddan deene holare waddan mabbutugo hakkilo holare waddan riskuji nden nder riskuji do nabe lata risku tan warzuq ala min samarati risku be samarote to samar kala risku pat risku amma nyande alari jamiratin ni samaroje to ngaya hande e ma on mana ko hani asasiyat ka fu yaldiri ko lati jogete ka fu do kadum beddari do nema kanyum jomira o wiema nyiri do aljanna se o yima dume so o yima azaidu ala ni'mati kanjon dume wala mi tayrin mimma yashtahuna ko wa fakihatin mimma yatakhayyarun wala mi tayrin mimma yashtahun fakihatin ay fruits keccir lagi kanjum der nema dum woni kanjum ko nyamdo aljanna se jomira wadi ka tindingoma irum maji فيما فاكهة ونخل ورمان فيما من كل فاكهة زوجان جمرة تندي الجنة سوارا كيتشوك مالا نيما لو كان يوسف النبي إبراهيم وواي أوتوريني يمبي نوي أو يورزق على من الثمرات أي رزق يمبي من دكتور الثمرات to lato go samaroje do aman ka jabi ay leddi makka dum conseil don di wadata ko haddo modi be wi jibril se do fi wadi on hale di falastin ko kuma ne di ordun o do fi wadi on waro jippini hakkon bi makka wuro yete ngo daifa do to selati daifa lati dum minta ka jabaliya ataka ngaro do jipa mabbe kala kujeji ne mordi fu do hato ton daaye bo be makka se ko so be ngadda makka do annabi ibrahim on den haddo selati kala nyamdundu a nyamata ha wuro modon ha woni ha duniya fu diga puddirle ha mutirle tawdo mande wuro makka me jita ko wonde alaji badi diya do o yam odo wanca nder wuro makka se o nasi lungu fere no yeyi ha lungu man o wangiti se o tawi be do kasi bontoje fa ha makka bontoje ha makka kanyum kala samaroje be bi adama nyamata ha duniya fu o tawande ha makka to yidi hunde man ha China ne woni to yidi hunde man ha India ne woni ko ha Ghana to yidi ha Russia ne woni to yidi ha America to tayende wuro makka tawande ngam dalila dume dalila do annabi Ibrahim ayyan ko annabi Ibrahim rasul Allah mana amana minhu han ko annabi Ibrahim se o wadi la dabu do haddo arande do ama ko arande ha ayde jomra wi ni jaaluka lin nas imama qala wa min zurriyati
ne Allah wi wadan mo ardido hokka mo annabako o wi a wadu nder zuriya am fu annabo en jamira sevi la yanalu ahdi zalimin a toni be kay bata ko alfona se o canji haddo ne wari torugo so wi warzu alaha min as-samarati man amana minhum o wi Allah mo risku yimbe wuro ngodo do ba wadi ngo hollini go risku yimbe man ibbo e samaroje amma be nuddini tan nder mabbe ay wadi la dabu du'a ne o hatto o tori jamirawo hadimo to ha o tora mu o tora na mu'min tan jamira safi ka wan kafara fo matti o kalila mo hufri fo haddo mi weltina nam mo sedda haddo modibe se be nangi jidalu kadi kefero kam don mari neema na duniya wobbe yoro masaba maliki yoro Abubakar Baqalani Abubakar Baqalani benanta Amaturidiyya be wobbe der modibe maliki hatta wobbe der Mu'tazila be vi kefero do weltinira dalila ayare do ngam waman kafara sa umatti'uhu qalilan to goddo hufri mi weltinan mo sedda summa darru ila adabina nden mi hora mo hayite mi onya mo hota yite to hado amma al-asha'ira wal maturidiyya ndero wobbe nder modi maturidiyya benanta ashari hambe wi kefero wala beluma dunya do mo beluma ko Simon betum kefer ha dunya kola ko yotti mana ko o woni ha der kefera ko do ko o yata do hebi do hebata pat dum yangada on hamako ngam istidrajo jemra wadantam meltinari dunya ay jemra wi mata dunya qalilun meltinari dunya sedda to ko kefero hebi dunya rofnu fedum haddo hadiso lo sewari wondo dunyaru yotti daraja ha Allah janaha da ubati wondo daraja dunyaru ha Allah yotti wilo chufu dana kefero hebay sharbata may da kefero hebay wo bande ndiyam woore o moda ama dunyaru hunde mere on mana wala no yotti Allah fo de ke do madum darsere on dunde de hosan en wakati do haddo an ko nabi Ibrahim so wadi la da budoa oyi man amana minhum jabra safiya aman kafara saw matti o kalilan to goddo hufrima mi yeltina mo sedda summa abtaruhu nan mi ko nyamo ittiraru haddo mana jomirawo lowa mo der yite o yidi o wani fu jomirawo biyo bisan masir warte de man ne halle na وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وإذ سبتروا وقتي يرفع إبراهيم النبي إبراهيم أدوبمت القواعد دانغرانجي RS من البيت يسود ولو يا ربنا جوما تقبل جبا منا دو امين انك انت السميع العليم انوني نانو انوني اندو النبي ابراهيم وقت لو دني بسود كابا be umrore jomirawo entamen tawon ka suratul hajj to jomirawo umri mo do nyiba o do wada umrore Allah on amma andata daraja ma kon nabi Ibrahima be lata go gondugo ayre inna Ibrahima kana ummatan qanitan min Allah qanitan lillahi hanifan wa lam yakun min al-mushrikeen shakiran li anumi istabihu wa hadahu ila siratal mustaqim wa atina fid dunya hasanan wa inna fil akhirati lamina salihin ay daraja mako kanyu wadi hanko ko ha annabo en o wurti fere jamirawon umri mo wada amma ko o watta do o do wadira dum benanta khushu'u be kultor Allah na umri min wadana to Allah am jabana nenna han ko tan watta do ba ko kuma o do wada do abi ko Ismaila do amdina ay hado inde Ismaila bo wari an kon Allah bo jonna bo en kebi fo joyabo bawo annabi Adam bi annabi Musa bi annabi Isa ben bolli hala mudum bi annabi Ibrahima o pudi tafsir men desi annabi Ismaila wali to Ismaila ben bi dum bi annabi Ibrahima nden kalimol Ismaila halunga Ibrahim inde magol sami Allah mana Ismaila
ko ilu do dum inde Allah on be lunga ibraniya isma wonande on to mana Allah nani kanjon ismaila no fete ngam dum ajami kon be arabia ko ngai adi tarib mare bo amma asli ma ko dum ajami dum lunga ibrahim kayre bo Allah nani dume Allah nani du'a hajara ko kuma Allah nani du'a nabi ibrahima ay jomra warani mo albishir o heban bibbe ko kuma hanko nabi ibrahima o tori Allah hokka mo bikkon Allah nani ko kuma hanko hajara dada julbe o tori Allah ni hokka mo bingel Allah hokki mo nabi ismaila sende o wari do ama inde ma senasti se inde ma ko lati Allah nani to kanjol mana ismaila hanko boro der annabo en ma nulabe en tawon isma ko surul ka heto واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر آله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صديقا نبيا جبرابي ولو على نبي إسماعيل هنقول صديق كيجون حكم إنه كان صادق الوعد هنقول غندو الكالجو وكان رسولا نبيا ولكن أنولادو أو أنابوجو mana o hawti siddiqiya be nubuwa be risala fu to dum daraja di mawdi to yetto to non fasirandi wa kana ya'muru alahu bis salati wa zakati nden bo ha yimbe mako o do umra yimbe mako jula o do yimbe mako bo itta zakka wa kana inda rabbihi mardiya o lati bo o gerda do Allah to ismaila o lati hanko on baba arabe fu mudum tan yodi jomirawo herti mo be wollo e yaddo hanji ko sundu baba ko de ke ko nabi ibrahima dubbe ngam kambe arabe be fu mabbe be wadi hatoy arabe be jodi hananta khalija arabe ko hijazu pat dum zuriya nabi ismaila nen kala en dondi annabo en warbe pat dum zuriya nabi isa on tato abani israila to haddo diga nabi ismaila wala annabo sai annabi jomen sallallahu alaihi wasallam ko de ke annabi shuayb dum arab jon amma nander zuriya nabi ismaila ba nandon irum anabi hudu anabi salihu hambe be arabul ba'ida ngam arabe do gebe didi wodi arabul ba'ida kambe do bieta lamel kala hum baqiya wala ma habaro be lam foti ci ma baro be non non di arabul arif hambe wala foti ci ma baro be ngam to nako Allah wollan yen ha qur'an irum hala kisa nabi hudu be anabi salihu to na qur'an wala ando dum har abada kanyu jabira tilka min anba'il ghaibi natu alayka ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha fadhbir inna aqibatal muttaqin entam ta rasul Allah fito jabra vido dum habaruji ngay bon mi dokke ala taki ado andi ka ande yimbe marafu to kanjum irum samudum kenen andi be arabe to nangam Allah woni yeccine arabe wala no yimbe andira dum marabada to amma hambe arabe be fuma be zuriya nabi ismaila on entam en taw ka fasara are so to o kanju wadi hanko nabi ibrahim haddo be annabi ismaila fu be do umrore Allah do dum jangirde mawnde be do Allah on umri be do huwa kugal Allah na fara be watta be kugal man ba na way be do ya be yotti on be do huwa kugal man ba a be do kultori on do imma je tawadu kan rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim na ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم to fassara ayare do ne hosan en wakati se rammi dina do to se jango go en jokka jangirde man ngam dalila ni en famta di so say ne mo kare jokki day do timmode do ama kon hanko nabi ibrahima ربنا اجعل هذا بلدا امنا وارزق على من الثمرات من امن منهم قال من كفر ومتعه قليلا ثم اضطر الى عذاب النار وبئس المصير واذ يرفع ابراهيم قواعد من البيت واسماعيل ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم ان ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا امه مسلمه لك وارنا مناسكنا وتب علينا انك انت التواب الرحيم ربنا فيهم رسولا كان ودي جوكوجي to hado do holla en de du'a ma ko nabi ibrahima ka o do wada du'a di daba banda do arande en bi en tanka suratu ibrahim to subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim
السلام عليكم. ودي مويربي يامون. Owi algo onana mondi be wi'a wobe bi'a Allah do be wi'a Allah do wala hawala to kanyon do yerbi bi fay anda non mana arrahman la arshi stawa don go so jamol do jami on di ngali bi jamodi be fu be jamata di funawe ngam be yotta hanatija ba idon bana jami riyadiya on je wasa kokol wabe biata be ngani to nanon en bolino hal arrahman o resi sawakam en fasiri kam diga balli aramde en pudi tafsiru to nden hander tafsiru ji meden ngat do fu en bolli hala dume ayaje mutashabihat en bolli ko hesi kenya sede en bolli irum majum to ko nu fete wi obe en bi'a be do wadana jomirawo nokkure hambe en belli hala mabbe dum mujassimatu be biete be don der jebe bonnibe ko kenya ko en bolli wala no nokkure wodi na jomirawo ngam hanko on tagi nokkure tan wadi der aida ko en janginta bikkon meden ma makaranta meden al ilmu daruri li ma'rifati zati allah ta'ala huwa dume أن تعرف أنه لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وله كل شيء قدير الله فوق كل شيء وليس بعده شيء وهو في كل شيء لا كشيء في شيء ليس كمثله شيء وهو السميع البصير ليس بجسم ولا صورة ولا متجزئ ولا متناهٍ وكل ما خطر ببالك فالله بخلاف ذلك علم ما كان وعلم ما لا يكون وعلم ما لا يكون لو كان كيف يكون سبحانه وتعالى كان ولا مكان. الله أكبر. todo kaida ko en janginta bikkon on nan kaida do bo modi be sunna forti foti hado majum diga hafizu zahabi awarta ha ibnu asakira atokka modi be sunna be fuma be al ashaira wal maturidiyya be pat mabbe be fottini do aqida andaka nden al qaida zahabiyya be bi'ataka al aqida zahabiyya be jonataka aqida on je goddo andirta Allah Allahu fawqa kulli shay'in wa laysa fawqahu shay'un Allah doyi ko dume wala ko doyi do mako wa huwa fi kulli shay'in la ka shay'in fi shay'in Allah don ko hattoy na ba hunde wonirta hunde bo laysa kamisli shay'un wa samil basir wala ko Allah nandi laysa bi jismin Allah na dum bandu ba wala surati wala mutalawwini wala mutajazzi'in Allah wala nonde wala jusbu wala mutanahin wala nda kerol Allah hatto kay ha Allah ne anumi Allah fu fa kullu ma khadara bi balika fallahu bi khilafi zalika kala ko torki haber na fu Allah nuti non ngam en dum waka ko ndey bi adama wodi medina en fasiran hala kilo sedda ana wakati wala wato Allah wadi bi adama ko wura ha alamu jidi fere mako wodi alamul hissi mako don bandu mako kanyum do tongi se hano kure o woni wala ko larata bo seji ka wala gite ma ko wata la ko wala ko nanta bo se hanan de nopi ma ko yottata e ko nandi e maju de wodi alamul aqli bo don hakkilo ma wala haya hata jotta mi do jona inde al arshi won mo woni o arshi adona amma hakkilo ma soto surdini ma hollete ko non ko nanon Allahu alam amma hakkilo ma hollete mi jona no ma inde wuro ngo amen enan ko mi vie Russia Moscow amen e yongo amma hakkilo ma seto surdinani ma merde ma surdinte no kurema taydo alamu on musamman to wakkati en hebi en sendindiranno to kanyum haddo Allah wadi bi adama chaddum a jona na mo hunde yonki ma ko surdinare mo hunde ba to yidi dum lata non to yidi non amma yonki ma ko do mari sembe surdingo hunde ba kanjum be wiata en haddo wa kullu ma khatara bi balika fa nawu bi khilafi zalika kala ko tordi ha berdema kanjon Allah futo na kanjon Allah ba to ni hunde de tordi ha berdema da kanjon Allah to na kanjon ni Allah ba ngam Allah sali a surdina mo sali a non dina mo ko hakkilo mo wawata hakkilo mo wawan surdina wawan non dina wawan wada nonde wawan wada jiha wawan wada nokkure bandu ma wawan surdina do fu amma Allah sali di fu maji kanjon subhanahu wa ta'ala kana wala makana seni tabitani mo bangi o don diga nokkure wala fa huwa kalibul makan kanjum nyande awi kanjum be yota mujassima e don der bappeda hakkilo en wato to awi Allah do hano ko e kaza warti jomi Allah ajizu to don der mustahilat ko Allah to awi Allah do haddo to warti Allah ajizu kenan Allah wala ales kenan
ahoki mo nokkure to holli to nokkure wala Allah wala kenan ay dum ajzu kanjum Allah kam se an andira mo dume a andira mo yasi kal takle mako fu a anda o don amma yasi takle mako wattako la tatako do jusu be kanjum wiata ma wa huwa fi kulli shay'in la ka shay'in fi shay'in Allah don ko hatoy amma na ba hunde wonirta ko hatoy ba cede do jiba ma lim sama do bandu mada nyamdu do hande redu mada na en do to Allah do wondi be ko dum amma na ba hunde wonirta be hunde ba Allah do wondi be hunde no lebinirta zati mako bima ya liqu bi jalali ngam kodi en biata Allah don ko hatoy hanko on yo huwa ma'akum aina ma kuntum ko nen wala kat kalakna linsana wa na'lamu ma nuwaswisu ma tuwaswisu nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid min on taki bi adama mi andi waswasu ko fe ataba mako mi buri battugo be mako bo hablul warid bo yimbe wido ko deke modibe sani dina don hablul warid ba don de be wiata taka do mandula o bulangata kanjol hablul warid to mo lona ne bi adama yerata ko to je rafi buri ma battugo be magol hanko on wi na dole a yerda na dole anudina o don amma bo nde o laati o nandata be hunde kanjon a andano on o woniri do hanko on andino o woniri do andal mako on kanjon o fi kulli shay'in la ka shay'in fi laysa ka misli shay'un huwa samiul basir wala ko nandi be Allah hanko noni nano hanko noni gi'o Allah famne subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim Allahumma salli wa sallim ala al-fatih wa qatil nasr nasr al-haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin alhamdulillah